Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Allah walliino on, on kollaama baa, on mbarnaama heen ekko no tarirtee. Hannde kadi, Allah walliino on, mi holliino on ɓaa o. Kadi hannde ne, mi waɗan on ekko e nder ɓaa he, ko oɗon mbaawa ŋabbirde faade dow. Jooni mbaɗen ndaa ni henne, ngaddoyen alluwal ngal. Ay, ko ɗum janngun ɗum wona? Ɓa, ɓi, ɓe, ɓo, ɓu. Ɓa, ɓi, ɓe, ɓo, ɓu. Ngarɗa mbenciɗɗa, mbiɗa ab, ib, eb, ob, ub. Ngarɗa pooɗɗa, mbiɗa aab, iib, eeb, oob, uub. Ngarɗa lommuɗa masgal, ɓab, ɓaab, ɓiɓ, ɓiib, ɓeɓ, ɓeeb, ɓoɓ, ɓooɓ, ɓuɓ, ɓuub. Mbiɗa ko ɓaa mawɗo woodi e ɓaa tokooso. Kaalanɗa numéro mo ngannduɗaa, so a yiɗi jokkaade heen, ɗo ndewata 00221 77 906 14 81. Yaya Ly, naata WhatsApp, njiya WhatsApp o, ngara kala ka janngo o. A yiɗa ngacca ndeeƴa. Bisimilla. Allah ma momtaama. Allah momte, momte alluwal ngal, bade ngal. Jooni noon en momti alluwal ngal. Njehen ɗo, ngaren ɗo, ngaren, ngadden ɗum ɗo. Mbaɗen ni, mbaɗen ni, ceeken ɗo. Ɗo mbaɗɗen ekkooji men. Ay. Ay, so en mbaɗii ni, ay, ɓuuɓi, ay, ɓuuɓi, ko ni winndirtee. Ɓuu e ɓi ndenniɗa, mbiɗa ɓuuɓi. Ɗo mbiɗa, ɗo mbiɗa ɓuuɓa, ay, ɓuuɓa, ay, ɓuuɓa. Ɗo mbiɗa ɓuuɓaa, ay, ɓuuɓaa, ɓuuɓaa, ay de. Ɗo mbiɗa ko ɓuuɓii, ay, ɓuuɓii. Ɗo mbiɗa ɓuuɓ, ay, ɗo ɓuuɓa. A janngi ɓuuɓa, janngi ɓuuɓa, ɓuuɓii, ɓuuɓe. Mbaɗa ɓuuɓe, ay, ɓuuɓe. Ɓuuɓe. Gasi. Ɗo timmi. Ngara, mbaɗa ndaani en. Mbiɗa mo eɓɓu, ay, eɓɓu, eɓɓu. Mbiɗa ɗo eɓɓi, ay, eɓɓi. Ɗo mbiɗa eɓɓa, eɓɓa. Ay, ɗo mbiɗa, ɗo mbiɗa eɓɓii. Ɗo mbiɗa eɓɓo. Ay, eɓɓo. Ɗo mbiɗa eɓɓo. Eɓɓo. Gasi. Njippuɗa kadi mbiya eeɓi. Ay, eeɓi. Ay, eeɓi. Eeɓi. Ay, eeɓa. Ay, eeɓa. Eeɓi. Ay, eeɓi. Eeɓi. Eeɓa. Ay, mbiya eeɓa. Eeɓo. Ay, mbiya eeɓo. Ay de, eeɓo. Ɗum fof ko njannguɗaa ko tan, ngonɗaa e waɗde heen ekko ma, aan janngoowo o. A faami? Ɗum ɗo fof ko wayi heewde ni, a janngi ɗum, a janngi ɗum wona, a janngi eeɓo. Mbiyaa ɗo jooni, eɓɓo, eɓɓo non ɗon, eɓɓi, eɓɓi nani, eɓɓa, eɓɓi, eɓɓa, eɓɓo, e mbiyaa ni. Eɓɓo, gasi. O jooni alaa ko wonno ka janngaano, ko wonde fof ka janngu ɗum wona. Ɓuuɓi, ɓuuɓa, ɓuuɓaa, ɓuuɓii, ɓuuɓe, gasi. Hakkunde o, eɓɓu, eɓɓi, eɓɓa, eɓɓi, eɓɓo, eɓɓo. Gasi. Les o, mbiya eeɓi, eeɓa, eeɓi, aaɓa, eeɓo, eɓɓo, eɓɓo. Gasi. Ɗi foti. Ɗum ɗo yo alluwal ngal ɗo jooni. Ko ɗo nganndataa a ɗiggini ɓaawo walla ɗigginaani mo. Hakkunde kala njannguɗaa mbaawɗaa. So winndaama heen karfeeje, a waɗaama heen ekko, a janngaani tan, anndu a waawaani taw. Wadde noon kaaɗen ɗo, kadi hade woɗɗude wona, njanngon ɗum ɗo, mbaawon ɗum, taw tampaani, on tampinaani. Jooni noon, numéro mon nani, mbaɗton ko 00 221, mbaɗon 77 mon, mbaɗon 906, mbaɗon 14, mbaɗon 81, nani, mbaɗa Yaya, mbaɗa oɗo numéro, mbaɗa Yaya oɗo, mbaɗa oɗo Li. A saggi, ndewa ɗo, caggitoɗa, walla aan keso yiɗa naatde o, ndewa ɗo naata. Jooni noon on njanngi ɓuuɓi, ɓuuɓa, ɓuuɓa, ɓuuɓi, ɓuuɓe. Hakkunde o, eɓɓu, eɓɓi, eɓɓa, eɓɓi, eɓɓo, eɓɓo. Les o, on njanngi eeɓi, eeɓa, eeɓi, aaɓa, eeɓe, eeɓo, eɓɓo. Gasi, ni foti. Ko woni ɗo fof ko janngano. Yo ko nande e faamde. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañoton janngon ɗigga. Allo mon nan ɗon, onon wonɓe Dental Diine TV, walla wonɓe Facebook, numéro mon nan ɗon, 00 221 77 906 14 80. Mbaɗon heen balle mon e jinngere mooɗon, mballon, njinngon, nduuson golle jahooje ɗe. Mballon, njinngon, nduuson golle jahooje ɗe. Onon ngoni e walleede, mballee. Onon ngoni e jinnganeede, njinngee. Hoto hay gooto ɗaw hoore mum. Suka heen, mawɗo heen, debbo heen, gorko heen, fof waɗi heen. Mbaɗon heen balle mon, jinngere mon. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, ko Sénégal. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. On njaaraama, wassalam.